Good morning, good afternoon, good evening. On calminama no feewi bandiraɓe. Eɗen gandi en mbayri wadde vidéo Pulaar English. Ko Pulaar wiyata ko tan jeeyaɗo jeeya ko rondi ko ɗum tan woni ko haɗi en wawde wadde ɗum no poɗɗen waɗirde ɗum ni walla no jiɗɗen waɗirde ɗum ni. Caggal ɗum ko salminde on e kadi siftinde en wonɓe ganduɗa ene mbaɗi commentaire uji enen jiiɗi mbaɗen français Pulaar gila to Facebook, Instagram, TikTok kono noon nene YouTube o e hoore muɗum. Joni noon en ƴetti décision wadde ɗum so Allah jaaɓi janggo ma en mbaɗ upload premier men vidéo cours français Pulaar so Allah haaji.